weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa 21h yoni 21h yoni to jomande jeeri to jomande waalo to ƴugga jeeri to ƴugga waalo to beeli cowi to Sinthiane Sinthiou dañɓe to Sinthiane to Diaba Lidduɓe to Dara Halayɓe ko on takkusan juulam ha e nder galle ceerno Mamadou Waddu to Assekna Yumbel Dakar ha to galle ceerno Madani Talla e ko tawi ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal. Macky Sall horejo leydi ndi ñalawma talata hanki o jaɓɓama to Medina Baye to galle khalifa général mo Medina Baye to leydi Mauritanie. Croix Rouge mo Qatar waddi ballal ngal 37 tonnes hakkude médicament ji e matériel faade hôpital Ahmed Ben Khalifa mo Boutelemita to leydi Mali. Colonel Azimi Koita horejo leydi ndi o suɓima e oɗo saaha ñalawma hande o suɓima Soukela Koka Mayga o waɗi ɗum hoore jagode leydi ndi tawa kadi ko goto e mawɓe mawɓe M5 RFP to leydi Côte d'Ivoire. yidde catal biyetegal CVCI woni collectivité victime e nder leydi Côte d'Ivoire ko kala nde bagbo gonnoɗo hooreji leydi ndi waɗi koyngal mum paafi nder leydi he yo nawe uddu e nder kasoji to leydi Gambie. en ketto musidɗo men koddanene Abouba to toroki kabaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi France to leydi Iran to leydi Syrie ha to leydi Israël. bisimilla mone ketki hotondirte joni jañoɗen. Hayo bela mi dañi bela ko ɓatake ummorade e docteur Djiby Sow le grand guérisseur. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Docteur Djiby Sow ko labɗo reedu malaɗo woni. Docteur Djiby Sow ne safra fiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ronkuɓe dartorede kala. omo safra wonduɓe prostate tension diabète ɓerɗe taƴoje ɓalli ngatoji ustoraɓe gorago e jippiɓe leeco kala. Docteur Djiby Sow ne andina dendagal kiline mum wonde oɗo saaha joni base uji makko e tawe hande to wuuro men Kidira. omo jogui base makko kadi tawe to Bakel e base goɗɗo kadi tawe to Diawara. base makko kadi goɗɗo ene tawe to Barkewi tawa ko meññi ko biteɗo Makky Ɓam woni toon. to Barkewi numéro Makky Ɓam mbatta ko 77 924 16 81. so tawi noon kanko docteur Djiby Sow omo tawe oɗo saaha joni to Kidira. omo andina noon dendagal kilineɓe makko wonde alkamisa janggo o ma tawmo to wuuro meɗen to wiyete Barkewi. kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde noon docteur Djiby Sow le grand guérisseur numéro uji makko mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 mbaɗa 70 85 72 47. docteur Djiby Sow ene wiya en mbadden dando faade makko. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalwal e danwal kala. ceerno Djiby Sy ko laabaɗo listikara moƴƴuɗo lorngal bawɗo halwa. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol.
omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafini yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yenanama ka miskino Allah mo safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdaki so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mo wahlita ha habba walla on janowo baragal ceerno Djiby Sy ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani e joguiɓe mani cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji bonɗi e arsigaji uddiɗi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge ene waɗa usula pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje badane kala hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa e inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o huuɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haalama ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo addorto waɗiri safaruji mum e ayiji mum ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe nder Nouakchott legal ne tette waɗɗani jeere ne tette kala taximan walla kala chauffeur mon namdiɗa yona e base ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum kadi to wuuro men wiyetego Nioro nder leydi Mali woni toon ko miñi ko numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy noon numéro makko ko 47 22 80 84 kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo jokkodire ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe walla jaam hiire moon eɗen gone alarba ɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowte he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men koto leydi Sénégal puɗɗorɗen Gamboul ene tawe nder département mo Kaolack ko bis umminoɗo Bignoma kañum tigui waɗi toon accident bis o noon yani ko e leydi bilan provisoire mo keɓɗen ko waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittade mum e yimɓe jeeɗiɗo kadi mbarmi hen e nder ɓen jeeɗiɗo barmuɓe hen ɗiɗo en tampi sannen tawi hakkude wurɓe e mayɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal doggol jaltugol kaso oɗon biyeteɗo Boy Djiné e nder kasoji taw ko kaso ɓurɗo renede e nder to wiyete Liberté 6 mo Dakar ɗum noon ngol jaltugol noon fuɗɗima finnirde wonande kay directeur gardinoɗo oɗon kaso saw hono biyeteɗo Bay Ali Kanté ministre de la justice ho leydi Sénégal hono maître Malick Sall o riwi oɗo saaha joni o itti on tigui gonnoɗo directeur kaso o ittama e oɗo saaha joni e golle mum o natti ardade oɗon kaso e ñalawma hande o ardina tigui kaso mo Liberté 6 ko biyeteɗo Oumar Diop noon ko kañum wonno chef de division des ressources humaines siftinde on noon ko guila ñande jamma aseta ina wiyata aleda ɓennuɗo ɗo ko ñande guila nden Boy Djiné dogno yalti kaso taw ko kaso camp pénal international mo Liberté 6 tawi kadi kaso ɓurɗo renede e oɗo saaha joni haɗani noon ha e oɗo saaha mo gonɗen enquête o nana jokki kay beele ne ande holno Boy Djiné heeɓiri fattan kay wawde yaltude e on kaso e dogde beele kay so tawi ne waɗi gollotoɓe nder kaso o walluɓe mo no doguiri walla ala koye loskoji he wona ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal talata hanki o Macky Sall
horejo leydi ndi o jabbama jabbungal paydirngal no feewi e nder Madina Baye e nder Madina Baye noon taw kadi koto galle o jabbama noon to galle mawla cheikhna al islam El Hadji Ibrahima Niass e nder discours makko noon kanko hoorejo leydi ndi o holliri tigi maw rokku o rokki fodore ɗoftude kay dendagal eɓɓoje woni projet ji ɗi khalifa général mo Medina Baye hono Serigne Mahi Ibrahima Niass jogui e oɗo saaha joni o holliri noon maw ɗoftu miijo khalifa o kay oɗo saaha joni tawa projet mum e miijo mum ɓurno mawnude jogi oɗo saaha joni ko wallede kay yidde mum ko wallede tigui no remru ndu woni tigui ndema no ɓamtori ha no hannirta ni e nder falde Kaolack kala kanko hoorejo leydi ndi o rokkimo nden fodore o fodinimo kadi wawde ɗoftude khalifa o e eɓɓoje kewɗe ɗe jogui kay e oɗo saaha joni yidde kay garɗinde ko fati dendagal Madina Baye kala khalifa diineji kewɗi noon tawate khalifaɓe diina hewɓe wondude khalifa général o e joguiɗo konngol makko hono Serigne Cheikh Mahim Ali Cissé kañum kadi woni imam juma mawɗo ko Madina Baye kamɓe kala ɓe mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huccidirde ɓesgu leydi ndi haala ko fate bilan de santé to leydi Sénégal yarata e oɗo saaha joni ko fate mboros coronavirus e kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko 1990 e yimɓe jeegom kañumen kolkisa e nder holkiso he noon tawama tigui ñalawma hande o corona ƴellitima kadi no fewi e nder leydi he saabu 90 neɗɗo ko ɗum woni ko tawani fiɗara fiyo ñalawma hande o ɓe kolli ɗum noon e oɗon hollir tigui wonde e nder temedere kala hen tato piccal 90 piccal 90 woni 3,62% ko fiɗaɓe mborosa coronavirus ɓe nder ɓen 90 noon hen 16 ko memodirnoɓe wonduɓe rafiyo woni ko wiyete contact suivi heddiɓe ɓe kala koko wiyete cas communautaire capanɗe nayo e joyi heddiɓe kala ko cas communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafiyoɓe koliri kadi e nder ɓe cellano ɓe capanɗe joyi e goho testama tawama tigui ko négative woni broso yalte mum ha laaɓi fati galleji mumen e nder ɓe cellano ɓe kadi joyone tampi sanne ma ballite to banggue fofango yimɓe ɗiɗo kawre ladial tugui hankki fade ñalawma hande o leydi Sénégal noon togui ko moroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ko dendagal winditiɓe doggol corona ɓe jettima 4 ujunere fayi 190 e yimɓe nayo e nder ɓen noon hen 4 ujunere 190 caframa keptino celal mumen hano hannirta ni 190 kawre ladial e ñalawma hande o ko temedɗiɗo e yimɓe joyo heddi e nder juuɗe safroɓe kala nder leydi Sénégal taw ko tinaɓe wonduɓe oɗon mboroso coronavirus ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ko hande tigui woni ko wiyete levée de corps woni tigui ƴettude goskiji ɓeɗon taw ko jaydiyankoɓe tato wasnoɓe pittali men saaha gonno e golle mumen hidde kay habrude dendagal ɓesgu dendagal windere nde kala ha tenti noon e ɓesgu Sénégal naɓe kala koye wannoɓe gollal mumen ko ɓen tigui mbasi pittali men tawa kadi ko gollotoɓe e jayde witende leeral net kamɓe noon siftinde on ɓe mbasno pittali mabɓe noon ko nder falde kungel caggal kayde werla mabɓe waɗi accident fermodiri e camion goto ɓen noon to sakataɓe tato mbasino hen pittali men ɓen goni hono biyetenoɗo Abou Mamadou e biyeteɗo Yoro Diallo e biyetenoɗo Oumara Ndiaye biyetenoɗo Ousmane Ndiaye kamɓe levé de corps mabɓe noon ko ñalawma hande o tigui waɗi to hôpital principal mo Dakar jaydiyankoɓe hewɓe habroɓe e habreteɓe kala mbawi notitade e oɗon cérémonie levé de corps wondude e sehilaɓe e hoddiɓe kala ko sunare mawde no fewi yimɓe hewɓe mbawi notitade hen biyetenoɗo Abou Mamadou o nawata koto wuuro men to Podor ko toon tigui wirnoya biyetenoɗo Yoro Diallo on kañumne wirnoya koto Ziguinchor so tawi noon ko biyetenoɗo Ousmane Ndiaye on wirnoya koto Touba ha joni jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andude maɗa weltare TV eɗen nulda duwawuji men faade dendagal jaydiyankoɓe leydi Sénégal kala e faade ɓesgu mabɓe eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe
waɗi julɓe kala allahumma amina. ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Alhaji Ndiaye ko kañum woni mawɗo télévision bite privé biteɗo DGS TV. kanko Alhaji Ndiaye noon o holliri tigui wonde oɗo saha joni ko portuɗo plainte contre X portuɗo plainte contre X noon wonande kay a yawa haɓrede witege TFM woni télé Futurs Médias tawa kadi ko télé Youssou Nour o holliri ɗon addinimo portude plainte walla yiddemo portude plainte ko tumdemo kay walla ko andudemo tigui wonde TFM woni Futurs Médias e kala saaha ene wujja fréquence makko o wi noon wonde ko porto plainte contre X haw anda kay bawɗo wadde ngallona balal taw ko gollotoɓe e nder jayde witede TFM o holliri noon taw noon à travers kay cete tawateɗe nder gouvernement mo leydi Sénégal ko wayno kay ko ministre de la culture e ko wayno catala bitegal CNRA e witeɓe ARTP o holliri ɓeɗo kala omo ɗamini kay ma daro no dole men ponno ha lawol wawa rewnede saabu o holliri so lawol rewnama ma ɗum won winnande mawde ne fewi wonande dendagal presse leydi Sénégal kala o holliri noon wonde o jaɓata kay wonde fenade wande ni hennene taw ko fenade funginide ene ɓenniri ni tawa portani plainte ɗum noon wona konngudam ko konngudi maître oɗon konngudi oɗon biteɗo Alhaji Ndiaye taw Alhaji Ndiaye ko kañum woni président des télévisions biteɗo DGS TV. ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal waɗɗani leydi Gambie ma en jatoki hato leydi Gambie keftuɗen musidɗo men seydi men kodde nene Abouba Capital FM kodde nene Abouba assalamu aleykum. eyyi ko noon tigui fodde 50 werla hoorejo leydi ndi président Adama Barrow hokki ɗum ɓeɗo ɓe ganduɗa ko mennoɓe wonde député ji woɓɓe ɓe ko gouverneur uji menno wonde e laamu yawtu ngu woni laamu Yahya Jammeh caggal noɗon ɓe gari ɓe tawti hoorejo leydi ndi président Adama Barrow yiyande mum e jeeyede landa mum NPP hoorejo leydi ndi noon weltima ɗum saabi itti 50 werla rokkiɓe kamɓe ɓeɗo yimɓe 50 gam tan ya garta mabɓe to banggue dawrugol wawa webde ɗo e nder leydi ndi ɓe mbawa kadi rendinde yimɓe e ɗiɗo sungoji ɗi paaɗen gardiɗoɓe biyeteɗo Abdoulaye Soukou Singate mo ganduɗa jeeno koye landa UDP caggal nde ummi toon tawtoye hoorejo leydi ndi ko kaɗum tigui waɗi ngal ɗo gollal wawi rendide ɓeɗo sarɗiyankoɓe e ɓeɗo gouverneur uji jeehi tawtoyi hoorejo leydi ndi gam tan wallide ɗum e to banggue dawrugol wadde mbiyen ɓeɗo tan de wonaniɓe beelamma mawɗo caggal tan nde hoorejo leydi ndi président Adama Barrow hokkiɓe ɗiɗo werlaji garɗuɗe jaadude e jamanu gam tan golle mabɓe to banggue dawrugol wawa webde no hannirta niyanete ene jokkodiranno moon e Weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba kodde nene Abouba golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Gambie garten ha to leydi Mauritanie alarba hande o ɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho jooɗima jonde taw ko jonde jagode ɗiɗi ɓere toppale présidentiel ko ndeɗo jonde noon waɗi ɗiɗi ɓere kay guila oɗon gouvernement waɗa tigui ko wiyete même guila tigui waɗi tigui waylo waɗa woni tigui ko wiyete remaniement ministériel ko ndeɗo woni jonde ɗiɗi ɓiire jonde arwanide ɓe jooɗino noon alarba ɓennitto o hollama tigui golle kewɗe gollano ko toon saabu kay e nden jonde ɓe ɓurno yanñade koko fate ko wiyete présentation woni tigui annodirde e hakkude mabɓe saabu waɗino jagode kewɗe kese taw koɓe galano e gouvernement hen natɓe waɗino kadi jagode ittaɓe waɗino kadi waylodirɓe jagode ko ɗum saabi jonde ɓennude nde taw ko conseil des ministres ɓennunoɗo o to alarba ɓe gollaki no fewi e ndeɗo jonde noon hollirama tigui e nder ndeɗo jonde noon ɓe mbaɗi tigui wiyete adaptation projet ji décret de la loi ene ɗaminno kadi ma nomination waɗa kono caggal jonde nde en keeɓi habaru wonde kay hay nomination goto waɗani kadi ñalawma hande o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hanki o go lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go ambassadeur joɗiniɗo leydi France e nder leydi Mauritanie biyeteɗo son excellence Robert Moulier e dendagal gollotoɓe e nder ambassade leydi France kala ɓe gari tigui ɓe ƴetti ñakko mabɓe to centre mère et enfant tawateɗo nder Nouakchott directeur général de la santé par intérim o holliri tigui wonde ngoɗo ñakko mo Robert Moulier woni ambassadeur leydi France ƴetti kañum e dendagal gollotoɓe ambassade mum foof ene holliri tan wonde leydi France ene jogui tigui hoolare wonande santé woni safruji leydi Mauritanie o holliri kadi ɗum ɗo kadi ne tengtina wonde ñakko wattego nder leydi Mauritanie ñakkoji batteɗi haɓade coronavirus ɗi ko ñakkoji labɗi labtuɗi ɗum noon hay neɗɗo goto fotani jas
jasnude kay e jogade kulhuli arde ƴettude ɗina ñakko e mawde erango faade dendagal ɓesgu Mauritanie kala e wurɓe nder leydi e kala nde mbawata arde ƴettango ñakko hano hannirta ni haɓade mboroso coronavirus o haaɗat ɗon tan o holliri kadi wonde ɓoyata dendagal ambassadeur uji e den ambassadeur uji e gollotoɓe ɗin ambassade kala tawateɗi e nder Nouakchott ɓoyata tigui ma jomum en gara ƴetta ñakkoji mumen e nder centre uji tawateɗi e nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie yen ha to ɓurtel mit croissant rouge taw ko croissant rouge mo Qatar ɓe mbaɗi ballal paydigal no fewi ngal 37 tonnes taw ko hakkude matériel e équipement médicaux ji ko fati kay e ko fati e hôpital oɗon hôpital taw ko ballal faade hôpital biteɗo hôpital Hammed Ben Khalifa tawateɗo to Boutel mit ɓe kolli ɗon kamɓe croissant rouge mo leydi Qatar ɓe kolliri ka yidde mabɓe e oɗo saaha joni ko garɗinde hôpital o hano hannirtini wadde mum matériel kaɓɓirɗe timmude e médicament ji kala ha ɓen docteur eɓe gollotoɓe hen mbawa tigui gollade golle mumen hano hannirtini ha mbawa kadi habtade oɗo mboroso biteɗo coronavirus médicament ji noon woni ballal ngal 37 tonnes ngal ari tigui koye lana ndiwo kam ko hawi dakka on matériel ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen direction générale de la sécurité nationale halfinaɓe ko fati en nden kay kisal ndi kamɓene alarba hande o ɓe keeɓi ballal ngal ballal noon koko fati équipement et moyen technique de protection woni tigui ballal taw ko paydingal no fewi ngal ballal noon umri koye ministre de l'intérieur du royaume de l'Espagne kañum tigui waɗi ngal ɗon ballal ngal noon koye mbadi coopération hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi haɓade kay ko fati yidde kay wade gollodirde haɓade ko fati ɗanne taw ko ɗanne suudaru jaɓɓi ballal ngal noon ko directeur général de la sécurité hono général de division Miskarou Wula Sidi jaɓɓi ballal ngal noon koye juuɗe son excellence ambassadeur joɗiniɗo leydi Espagne royaume leydi Espagne e nder Nouakchott hono biteɗo son excellence Jésus Santos Aguado directeur général de la sécurité holli hen weltare makko mawde no fewi o jarni laamu leydi Espagne e dow inde laamu leydi Mauritanie kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen mbima to leydi Mauritanie koto Mali paɗen to leydi Mali heeɓi hoorejo jagode keso dendagal hakkillaji ko yimɓe ko nanguno kala ko ɗum tigui woni ko laati ko wonno sikki kay o natti mato wonti tigui matame kuɓeji mum saabu oɗo saaha joni sono colonel Azimi Koita l'homme fort de leydi Mali woni tigui gardiɗo leydi Mali guiɗɗo laabi ɗiɗi e nder lebbi jeenayyi laamuji laabi ɗiɗi ko on tigui oɗo saaha joni ardi leydi ndi o suɓima biteɗo Choguel Kokola Maïga jaraw duuɓi 63 o waɗi ɗum hoore jagorɗe leydi ndi Choguel Kokola Maïga noon siftinde on ko goto e mawɓe ɓurɓe darade e kaɗo dow kam ngallo catal bitegal M5 RFP ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali wuyɓe tato taw ko dartonoɓe wujjude motoji ɓe hinde braquage taw kadi ko amme armé woni tigui joguitiɓe pétalaji hen goto ene wiyeno BS o ene hen goto ene wiye OT o wiyete ko BS o ko MK ko alkuli inde mabɓe kamɓe kala ɓe teɓama teɓiɓe noon koɓe teɓama tawɗama kadi ɓe jogui pétalaji saabu e kala saaha ɓe mbaɗat ko vol armé woni e kala saaha ɓe jahata wujjoyde ɓe kewi jogade ko pistoleji mabɓe e fétalaji mabɓe teɓiɓe noon ko policier ji ɓe commissaire policier ji taw ko commissaire divisionnaire biteɗo Ousmane Sow noon ko kañum ardi commissaire mo 12e arrondissement mo district mo Pamako ɓe tawama noon ɓe jogui motoji ɗiɗi e pétalaji e kuure kewɗe no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen tronçon hakkude gawo faade Niger ko nden taƴere ɗon hollirama tigui oɗo saaha joni ko caɗele mawde no fewi wonande dendagal ɓen malinaɓe waɗoɓe ya garta hakkude gawo faade Niger ɓe kolliri eɓe tampine no fewi to banggue postoji saabu ɓe kolliri ummade ɗon tan to gawo faade leydi Niger ko addi kay kada yetto ñaame lamorgo leydi Niger ko famli kala ayoɓat ujunnaje 5 woni 25 000 francs ɓe kolliri ɗum noon ko 25 000 francs ujunnaje 5 CFA ɗum noon ko hakkude taw ko wonande ɓen malinaɓe saabu ɓe kolliri to kerol to ɓe wuuro witego labbe zanga tawtego nder leydi Mali so tawi kay ɓen Niger naɓe ene tacca pour nadde to leydi Mali gam ala koɓe namdete so wona 2000 francs woni 400 taw ko francs CFA 400 CFA so tawi noon ko kamɓe
kamɓe malinaɓe so tawi ɓe taccen ɓe taccirta koto nokkum ɓe taccirta noon koto wuro to wangge Niger wuro witego Ayirum gon wuro noon ɓe kolliri soɓe tacci toon ko postoji tati contrôle woni hen postoji ɗiɗi gadandi ko armée ni woni ko dadiɓe militaire uji goni hen poste kala malinajo ma yoɓa ujunnaje ɗiɗi woni 10 000 francs CFA poste tataɓo noon ko police woni toon to nen alay saago jaltina persoɗa ujunere CFA woni 5 000 francs CFA foof ene hawra ujunnaje 5 francs CFA ya garta noon ene hawra ujunnaje sappo ɓe mbaɗi erago noon faade dendagal laamuji ɗiɗi ha tengtina laamu leydi mari nde darto kay ha ɗeɗon fenade natta ɗum ɗon ko ɓuuri yawde e yaccade guila goɗɗuma yentude hen ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Mali keɗoɗen ñande jamma nogas jeenayyi ene wiyata 30 lewru dujala gonɗen ɗum lewru dujala mayno ɗum sanga 2 heures jamma koto 60 kilométre hakkude mum e Bamako to wuro witego Daba e nder commune rural mo Thielé ko catala bitegal OCH woni office central de lutte contre les stupéfiants ko catal halfinaɓe ko fate haɓade dendagal drogue e ko nandi hen kala ɓe teɓima teɓande ɓuttere no fewi woni ko wiyete saisie record ɓe nangui kay tonnuji 5 piccal temetere nogas jeetati tonnes woni 5,380 tonnes drogue ɓe nangui ɗum noon on drogue nagga noon ɓe kolli tigui jar mum ene guimme ha 1,4 millions taw ko franc CFA ɓe no nangui drogue oɓe tawi drogue o noon ko nder dépôt goto e nder fawru wotude nde mofta e nder wuro ngo kono joom dépôt en ɓe ko dogɓe oɗo saaha joni ko ronkoɓe yitere inde mabɓe gandama kono koye loskoji jaji no fewi ɓe gona beele ɓe teeɓe kamɓe e dendagal réseau kala kabaruji men ɗemgal Pulaar leydi Mali waɗɗani leydi Côte d'Ivoire to Côte d'Ivoire e oɗo saaha joni yardete kaffe ko gartugol Laurent Gbagbo ɗaminaɗoma artu ñande 17 lewru juin gonɗen ɗum hono no hollirno kay secrétaire général landa wiyete ko FPI woni landa ka Laurent Gbagbo noon duuɓi sappo hande koyngal makko natani nder leydi Côte d'Ivoire saabu kay oɗon saaha kala o ɓilino koye juuɗe CPI woni cour pénal international o serte mabɓe ha laaɓi noon ko guila ñande 31 lewru mars hitande ujunnaje 2021 ko guila nden o serte mabɓe ha laaɓi justice mo leydi Côte d'Ivoire noon koko ñawnomo ene taƴinimo duuɓi nogas e kasom ɗum noon o duuɓi nogas e kasom e oɗo saaha joni noon ko fate gartal makko haydara la ko laamu ngu haali e ko fate ndeɗon ñawore kono noon catala witegal CVCI woni tigui collectif des victimes en Côte d'Ivoire ɓen noon kolori yidde mabɓe kay ko kalande Laurent Gbagbo gonnoɗo hoye leydi nde kongal mum wi paafe nder leydi he kala yo fa directeur kasoji waɗa to soke toon ha duuɓi nogas ɗi taƴane ɗi gasa siftinde o noon taƴirno duuɓi nogas ɗi noon ko tumedemo kay ko fate kelgol oɗon boy woni banque biteɗo BCAO ko ɗum tigui o ñawiri noon hono biteɗo Isiaga Diaby kañum woni président catal bitegal CVCI woni collectif des victimes de Côte d'Ivoire on noon holliri tigui wonde ɗiɗon haalisaji taw ko kelnoɗi e oɗon boy ko ɗum tigui waɗano financé ko fati e oɗon guerre civile ɓamnade nder leydi Côte d'Ivoire ɗum wonno tigui to hitande ujunnaje 2 ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar jalten dongre Afrique ha laaɓa mbaɗen kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi France paden alarba hande o Emmanuel Macron horejo leydi ndi o holliri tigui wonde sukaɓe yaroɓe duuɓi 12 fay duuɓi 17 o holliri ko ñande 15 lewru juillet gonɗen sa ñande 15 lewru juin 2021 ko nden tigui ɓe puɗɗoro ko fati e ñakko mabɓe haɓade coronavirus o suuti ɗin konngudi noon koto nokku to wiyete Saint-Cirque le Popi ko toon o suuti ɗiɗon konngudi o holliri noon weltade makko mawni no fewi saabu o holliri e oɗo saaha joni 50% e population adulte mo leydi France kala ƴetti ñakku mumen hano hannirta ni taw ko première dose haɓade oɗo mboroso coronavirus koto leydi Iran paɗen e nder raffinerie goto tawateɗo to wargo Téhéran lamorgo leydi Iran hollirama tigui o cuumo musgo waɗi toon ñalawma hande o taw ko fettande tuyau mawɗo tuyau nawanoɗo gaz kañum tigui suuɓi fetti fettande mawde no fewi ko ɗum saabi cuumo ngum en keɓani bilan noon so tawi waɗi mayɓe walla gañiɓe koto leydi Syrie paɗen yimɓe jeegom mbasi pittade mumen nder 48 heures woni nder balɗe ɗiɗi taw ko waɗannoɓe seppoji men kamɓe wasde pittaɓe foof noon jeegomɓe kala ko fellaɓe taw ko dadiɓe kirde en kañum pelliɓe ɗum noon ko nder 48 heures to wuuro wiyetego Manbije noon tawe to tawe tigui to rewo leydi Syrie koto leydi Israël cakkitoɗen leydi Israël noon biteɗo Isaac Herzog suɓama o laatima e oɗo saaha joni hoorejo leydi Israël o laatima hoorejo leydi batto 11 woni 11e président leydi Israël guila leydi
leydi Israël dida faade sadio ɓe jara sappo go président siftinde on noon wonde hoorejo leydi Israël ko titre tan woni tigui ko teddugal tan kono joomum heewani fayida no feewi fayida laamu ngu kala woni koye juuɗe hoorejo jagorɗe e leydi woni ko wiyete premier ministre musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mona sehil mona Ghali Abouba to leydi Gambie ko kodde nene Abouba kabaruji me ko to karalla garto ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogol